to en giɗi yewtango arɗo zakka be ahammiya maka ha dina. إن الإبادة هي غاية الوجود الإنساني بخصائصه المختلفة. رewgo Allah ɗum kanjum letti ngaya ha wodende ɓi adama tagaɗo marɗo khasa'isji feere feereji, dokkaɗo hakkilo hokkanumo ngam hakkilo man, dokkaɗo damir, dokkaɗo ɗagal jasadiya sembe ɓandu, dokkaɗo khasa'isji feere feereji. Khasa'isji ɗiɗi ɓe dokka man bo ɓe peɗinirama ha maji no ɗi gonatama ɓe feere feere. kasdu nufaye majum kam fu har muyo Allah ceniɗo takdi man ndi ndi rewa Allah. Qala jalla min ka'irin wa ma khalaqtu l-jinna wal insa illa liya'budun. Allah cenɗo o wi mi tagay ɓiɓɓe jinnaji ɓe ɓiɓɓe adama fu sai ngam ɓe ndewa mi, ɓe goɗitinami. Wal qur'anul karim fi bidayati nuzulihi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ma tala dhalika fi makkah كان يستهدف بناء العقيدة في النفوس. قرآني رتد دنده أران جيبا كي ماردو النبي صلى الله عليه وسلم ها مكة. أران جيبا كو مارد بي كو هيد بي أران من ها مكة من كو جيبا هير مكة نكم أموما ني دم نفو ما هو عقيدة هر نشكو جيب ما عقيدة ما إيمان هر بيرند كو. والعقيدة في مجملها تعني الجزم بالقلب بأنه لا معبود بحق إلا الله. أكيد بكون مجمل مدمر من كم تينو راغو هاندت برند ولا ديوتي وريوري بيغونغا شيء الله تعالى، وهو ما يعنيه أو تعنيه شهادة أن لا إله إلا الله. كان يلتي كلمة شهادة نقول نفوتو. ومن ثم لا تصرف الإبادة لأحد سواه. دكانكو ولا ديوتي سي كانكو nden man dewal fu fillitittaake har ko luuti mo kanko Allah cenɗo. nden kam aran ko jippi man kam fu ɗum bina'ul aqida, ɗum ni latti hammu shay'in ha ko jippi her makka man aran jippi ɗum man be tokki man fu aqida kaka mahe ha ɓernde goɗɗo, hawta goɗɗo be Allah cenɗo, andita Allah cenɗo o kanko tan woni deweteɗo, woɗitinamo fii bo fu to o wi waɗata ko o wi waɗa woɗitina mo anda mo umman letti ko rakkasna ha tarbiya annabijo sallallahu alaihi wasallam ha qur'an man ko rakkasni ha makka. wa fi alwaqti alladhi kanat alayat alula tabni alaqida fi Allah fi dakhil an-nufus wa tukhrij minha ash-shirka billah kanat ba'd alayat tarmi ila bina'i dhamir al-insan al-muslim. wa katira de qur'an man do jipo ha ma ha aqida har goddo waɗa ngotimba ko Allah ceniɗo her nder ɓerɗo goɗɗo, itta bo shirkan ko Allah cenɗo nder ɓernde man. wakkatire man nde ɗo bizzati kayre man nden ni wakkatire man nden ni ayaji goɗɗo bo ɗon jippo har wakkatire man nden ha maha damiril insan, maha ɓernde ɓi adama, ɓernde ɓi adama juɗɗo bi haysu yakunu yuhibbul khayra li gayri. ɓi adama o latto o yiɗi khayru, o yiɗanan khayru man tana maako, o wañan sharru, o huwanan bo hoytinango nawallaji ɓiɓɓe adama. yani wakkati aqida man ɗon mahe, imanuji man ɗon mahe ha ɓernde man ni, wakkati man bo ha ɓernde man nde qur'an man ɗo jippo ha maha har mare manaji en ɗam, manaji adilaku, manaji yedgo hayru ila akhiri, manaji mawɗi man ɗo ɗo hurfidiri. nan tagi bi hadhihi alhaqiqa fi surati almudaththir. hakika ka ɗo qur'an wakkati mahata aqida man nden wakkati man ɗon maha ɓernde man bo dow huugo yidgo kuuɗe hayru man be huugoɗe dayago kuuɗe sarru man ɗo, wakkatire man nden ko hollata ɗum en pottan be majum en tawan ɗum has ko jippi her aran qur'an ban ha suratul mudaththir alladhi tuftarab annaha sura thaniya ba'da suratul alaq. koddirtengol kangol latti ɗiɗaɓol ɓawo jippago suratu iqra ɗo. وذلك في قوله تعالى حكاية عن الحوار الذي سوف يجري بين من هم في الجنة ومن هم في النار. هر حكاية كالله تن يوتي ان هر حوار جيوتا مبادان كحكو دي يبقى بين وون بهر الجنة بي يبقى وون بهر ييته. قالوا يبقى وون بهر الجنة بيبقى ما سلككم في سقر كنادي ان ييته سقر دو. قالوا لم نكن من المسلين إن من غنانو دي جولوب تن ولان غنانو دي جولوب ولم نكن نطعم المسكين min lattaki bo min ɗon no ñawna miskine. nden aran har ko jippina ha annabijo man ni haala en ɗamji man ɗo ɓawo rewgo Allah ceniɗo woɗitinanmo rewamo be julgo man ni wakkatire man ɓerɗo ɗo rabbe dow majum
e wakkatire man nden ɓe ɗon rabbe bo dow ñamdugo miskine en man bo dow enɗugo miskine en kama nantagi bi hada fi surati l maun wonen pottan ɗum bo ha suratul maun gon jannguɗen jonta araita alladi yukadibu biddin fadhalika alladi yadu ul yatim wala yahudu ala ta'amil miskin yalla cen ɗo waɗi pewnowo dinaji ñande dinaji mbarjate o kanko on latti duñowo yatimjo ñaama hakke yatimejo o solnata bo dow ñamnugo miskinijo nden mbo ɗum nder ayaji man tati ɗe bo arana her surawol majum bo e mbiɗe makkinkeje wala lural har majum kanje ɗe makkinkeje ko ɗe woodi mbiɗo ayaji luttuɗe majum ɗe ɗo garanɗe ɓawoɗon man ɗo ɗen man ka lattoto madaninkeje nde ɗum wolwani haala nafiki en haala julde ɗo hirɓe acci julde man foti ɗum larani haala nafiki en ma tati arana ɗe kam ɗum makkaje man to kanden har ɗo man leccen ɗo waɗi duygo yatimejo man soyde solnugo dow ɗum ɗo man ɗo ɗum nder ɗum ɗo nandi be fewnugo ñande dinaji mbarjete wala baɗowo ɗum ni semo wala ha ɓernde muɗum nuɗɗinki Allah ceniɗo e nuɗɗingo bo ñalawmare nde dinaji mbarjete to wa indama istaqarrat al aqidatu fi nufus wa bada ilzamu al muslimina bil ibadat wakkati aqida man ka tabiti her ɓerɗe yimɓe jaɓi Allah cenɗo goto kanko tan woni deweteɗo kanko tan woni kuwowo o wala kawtiɗɗirawo kanko mari fii fuu wakkati aqida man tabiti her yimɓe ɓawo ɗon farillaji puɗɗi jippago dow yimɓe e wakkati farillaji man jippi Allah cenɗo waɗi nder dewe ɗe Allah cenɗo lismini ummatore man rewara Allah ceniɗo man ɗo o waɗi nder maaje ibada maliya dewal ngal jawdi sammaha zaka o ƴewnigal zakka wa ja'alaha rukna thalisa min arkani l islam o waɗi ngal bo ɗum ruknuwol tataɓol nder ruknuji islam wa qaranaha bisalati fi mawadi'a kathira o hurfiniri dewal zakka man bo be julgo har nokkuje ɗuɗɗe her qur'an maako yama nokkuje jeetati o hurfiniri hakkude julgo be suuma be zakkugo wa aqimu salata wa atu zakata wa aqimu salata wa atu zakata waɗi takrar har qur'an man haɗo aya aran suratul baqara wa aqimu salata wa atu zakata warka araki ɓoce julde dokke zakka juule be juuloɓe juule her jam'are وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس النبي جوي سلام محمد كوجي جوي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا حديث جبريل وي سلام محمد كوجي جوي سيداغو ولا ديوتيدو سي الله سنيدو أن النبي جو محمد لا ماكو بوچو جولده باودون وي وإيتاء الزكاة enen suumago lew ramadan ɓe hijjugo suudu har goɗɗo dukkaɗo bawɗe yettago har maɗo nden kam diga aran silama man wakkati jippo yeeso dewe man mbaɗa ruknuji silama ɗi yeeso ɗi gajibine dow goɗɗo diga nden man silama ɗon maha ɓernde goɗɗo dow enɗam dow yidago ɓawo silama jippini dewe man bo a shayi haala enɗam ji man be yidago man ɗo acci ɗum tawji haji ɗum hucitinkiji noon ɗum luttaba ɗum wonno aran man noon ha silama man ha farillaji bo jippo wala ha nder farillaji man ɗo farillawol daranangol haala en ɗam jiman huudugo ɓe ɓi adama enɗa ɗum malla inama o waɗi ha nder farillaji ruknuji dina man ɗo o waɗi farillawol lattingol ɗum dewal ngal jawdi kañum latti zakka man bako mbiɗen her ɗo Allah farliɗini ɗum waɗi ɗum ruknugol tataɓol hurfidir ɗum bo be julgo ha nokkuje ɗuɗɗe her qur'an ولقد أدرك المسلمون أهمية الزكاة كإبادة تطهير النفس جول بدون أني دون بامي أهمية الزكاة هود ماوند دون دول سننغال نشكو وأهميتها كوسيلة لحل كثير من مشاكل المسلمين أهمية دول من جول بدون بامي دون زكاة ودي أهمية ودي هم إناغو دون وسيلة دون دليلة هرفيستان دون در مشكلة دي جول بي مشكلة دي بكتة دي جهة هوندا فهذا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر رضي الله عنه يقول بعدما منع بعض المسلمين بمكة الزكاة متعللين بأنهم أمروا أن يؤتوها أو بأن يؤتوها إلى النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو بكر رضي الله عنه باو النبي جو اجتدامة ولوتني النبي صلى الله عليه وسلم أدلق أماتوره وقت زكاة ودي أنولي هرمكين كوين هوتو زكاة بيمبيمو زكاة من كان كم بي أمرنوما بندك تكهر النبي جو joni kande annabijo sallallahu alayhi wa sallam maynama kam ɓe o zakka man ka ha maɓɓe kam ka ittake na wala mo ɓe dokkititta ka seydna aboubacary wi
wallahi la uqatilanna man farraqa bayna salati wa zakka mi haban goddo cendudo hakkunde julde be zakka julde kam goddo juula amma zakka kam goddo fibotira be ngena annabijo bi'an do non man do haba be mako wallahi law mana'uni qala ba'irin kanu yu'addunaha ila nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltum alayhi wondo be kadino yam tongorde ngelo babe dokkanno nde har annabijo gal jiha dewal ngal hunde mi haban be mabbe sibbe gadda tongorde majum famugo ahammiya zakka man sayyidina umar abubakar jabai zakka man o dewal majum ngal do ngal walo ngam sabida ta'lilaji dibe do gaddi وما دل المسلمون في أصولهم المختلفة يهتمون بهذه الفريضة جل بتشدي هاد زمن جمع فير جيفو بدو كمي فريلة والبيتين والزكاة وقد بحثها الفقهاء في مختلف أصولهم مودي بيندو بهر فيكمان ببدي تكهر مسألة والزكاة هاد زمن جمع فير جي وبينوا كل ما يتعلق بها من أوضاع جديدة طرأت وأشبهت بحاجة إلى بيان للحكم الشرعي فيها ببنجي نبو تودي كسم بيئتو كم فوها المسألة زكاة be en fu ha jamanu mudum en don bangina de bangina ko wete kita sari har masalam ha ko yotti en man do masalaji duudi ha babol jakka majum do be bidi take dum de to wodi masalaji pe hande man do o masalaji pe idi hande man la shakka wurko fe ilati dum kesum wodi lortode de yimbe lortoto har mudum keba diga mudum man do noy pistirta masalaji kesidi do dotto irisu fil qaradawi recende hinnomo be tugago do ko winni modi be men bindi ha zamanuji fere man o windi deftere wete fikhu zaka wol wani do kala ko hisditi her yakeji meden di gonduden di ka fu deftere de mujallaji didi o nde lati to ni dum himmago farilawol ngol do har gal jihare wodi ahammiya ha sengo nasku sengo ruhu goddo wodi ahammiya bo ha fistugo muskilaji di julbe وفي الأصل الحديث عندما ظهر رؤوس الأموال الضخمة ظهر الاهتمام بالزكاة على مستوى المؤسسات والمنظمات هذا من ميدن حسر جونتارو وقت رؤوس الأموال الضخمة ودي كابيتوجي مو إمبادي إزينجي إمبادي ngurtini kujeji be mari kapitoji mapindeji masin dum yimbe no matano bi adama jottoto no hamargo dum ko salino to do man har hande man bo ihtimam himma go zakka man wadi ala mustawa al muassasat wal munazzamat wal afrad do mustawa muassasat ji fondation ji don munazzama ji organisation ji don biditi dokki ahammiya gal ji hawidi tago masalaji zakka man فالمجامع الفقهية أولى الاهتمام بمسائل الزكاة باعتبارها عنصرا مهما يتميز به الاقتصاد الإسلامي عن الاقتصاد الوطني. مثلا بنا مجامع بنا كوية أكاديمي دي فيك أكاديمي دي بريدانس ميدان أكاديمي جمن بدأ من يفوت لكي بمسألة زكاة من يبدي يسرون قال وطدو دم يبدي يسرون قال جاء إيكونومي جتبو إيكونومي إسلام من دون اقتصاد الإسلامي دون هندك أن الدين قال بهورم قالوا جنجنا يونيفرسيتي andal economy amangal de ngal occident en bi to di economy iktisadi islami bodo don jange ha jami'aji ha university ji to dum iktisadi islami dum economy kularani islam to modi be majum jangobe economy man be bawo be ni be dari de koni ha economy latinga positive nga badanga man do be dari boku de ko silama principe mabadi uji islama waddi be ngurtini iktisadi islami man bendari nder mumayizati iktisadi islami nder ko sendi titta economy ko larani science economy ko larani islam do masala zakat dum nder unsur nder anasirji cenditan iktisadi islami an iktisadi wadi dum senditan iktisadi economy ga islam be economy positive latinga ga occident en كما أن معهد البحوث والتدريب التابع للبنك الإسلامي للتنمية يهتم بالزكاة وينظم دورات تدريبية في العالم لشرح مختلف المسائل المتعلقة بالزكاة معهد الزكاة والبحث معهد الزكاة أو معهد البحوث والتدريب بنك الإسلامي بيتن بنك إسلامي دي ديفلوبمنت ودي معهد بماري بن انستيتي على ريسيرش على فورماسيون انستيتي مانغا غادو توكاني بنك الإسلامي ما غادو جي مويا هاردو عالم دو فو غادو وانشا غايا nga wada dawraji séminaire di formation mofta yimbeji mbaɗa séminaire be muɗum e mbiya ɗum ɓe bolwa dow masalaji zakka man ɓe carhana ɗum deydey ndani zakka man hani hutinerego ni hani hutinerego ni hani hutinerejo deydey ko leɓotirta ɓe wakkatiji ɗi gonɗe في العالم لشرح مختلف المسائل المتعلقة بالزكاة وهناك ثالثا المعهد العالمي لعلوم الزكاة بالخرطوم
non wodi ha fahin mahdi al'alami li'ulumi zaka wodi mahad institut international hala ko larani science ko larani zakka ngam bodo ha Khartoum kanga bo ngadon forma yimbe kadon dum mahad dum institut nga jangina nga wurtina yimbe lattibe spécialisé be yimbe jangube gal jiha domin zakka do tan no zakka man kam moftirte noy bu idara maka administration man no wa'ata noy ka sankitirte do bo kam dum bo ma han man kanjum suklani amma bon ngan bo nga huwi her majum duddum nga windi e majum duddum to len ha wakkati gonden do ngam andugo ahammiya zakka man jihaji duddi don dari kimma ha zakka man dum kuwa do mudum to amma hajjata jihaji man rama do kuwa man do dido kuwa do majum sensibiliser julbeji man bada séminaire ji man nodda yimbeji jaalira ha nokkuji séminaire ji man badete dirto ngar ha lesde majum mofta yimbeji bada séminaire ji be mudum en charhana dum en to amma hunde hande jimmonde daro non de wada wakkatire worena caddum dum yidi sey be seeda hadum daro to kadi rama juhuji man do di don tiidal man ngal don ngal andangal bo hakkala lesdeji fu lesdeji jude man do daren ha do de ko sali ha Afrique meden do nga wodi goddo don docteur beetedo docteur docteur Youssouf Khamis to wonan dum professeur jogal je économie man o wadi article o windi bana makala ni o windi dum do zakka mo wadi enquête ha do Afrique man do fu hala yakeji zakka no salorto ha dawlaji Afrique do amma o hoji échantillon ji bana échantillon ji jeedidi latti dawlaji jeedidi woti Ethiopia aran Ethiopia man do zakka no sankitirte ha ton man o wi muassasa don muassasa biata Bilal al-Habashi muassasa Bilal al-Habashi muassasa man bana fondation Bilal na ladan jo annabi sallallahu alaihi wasallam to kanko na Ethiopia jono to be man de wadi organisation ko inde Bilal man dokki inde organisation man to muassasa Bilal nga ha lesdi Ethiopia do kanga suklani duddum ngadon himmi ngado suklani hala laafuɓe hala miskini en hala yatimɓe hala imam en julurɗe hala du'atu en yewnotoɓe her lawol Allah cenɗo hala jangirle to kanga man nga bana ha Ethiopia man kanga suklori moftugo zakka man senda ɗum dow jihaji lattiɗi keniɗi sendaneko nden ɓe godi bana Ethiopia man nden wodi organisation ɗum cuklaniga moftugo zakka man suklaniga bo sendugo man dawlatu Nigeria bo ɗum bo nder ko an keddima ko o laari ha Nigeria man bo o wodi fondation ji do ma ha bana ha etaji lattiɗi bana Kano be ko wiyete Jigawa be Zamfara etaji tati ha nord Nigeria do kadi wodi fondation ji don amma fondation ji officiel ji ha moftugo zakka man be sendugo ka to amma wilayaji galjiha fombina galjiha woyla galjiha fombina ton din kam organisation man wona ha ton julbe man ben kambe ben be zakkobe man ben to biti zakkaji mabbe kambe ben galoto sendugo zakkaji mabbe be hoore mabbe bana hal bana ko woni hal ha meden do Ghana bodo ko bo der ko o yehi der ko o enquête mbada do mudum bana bodi ko be Ghana bodon wodi baytu malil muslimin dum organisation ma no danga baytu malil muslimin do bodum munazama tawiya dum organisation amma dum wala yimbe gaddata zakkaji ha mubbe sagoji mu ngam na dum organisation wa officiel wa foti gadolda inama dum organisation wa daw inkewa to bo julbe don gadda ha bana lisdi Ghana man bo kambe be ngodi organisation ko laaren zakka man be organisation man nga don hu zakka man nga senda dum to wobbe bo don foti hander Ghana man do be kucitinta zakkaji man be jala organisation be dum zakka be de bisura fardiya mu fu zakka na hoore mu dum santa dum bo don feddo wada Kenya dawlatu Kenya la yujadu biha ayu tanzimin yastajbilu zakah ha Kenya bo organisation kucitanga hotan zakka dorto senda kaman do wala halisti Kenya inama yatawajjahun bi zakawatihim ila al-masajid fayatimu tawzi'uha hunak niyabatan an kabe bo al-adama be ha Kenya man do zakaji man be jardum ha julurde man ton carwotira be imam en julurde man do timma sendugo zakka man timmagal jihato Niger bo der ko an keddi ma ko mobi to man bo kambe man bo wi be do kucita be dum do zakaji mabbe to be itti be do jala dum wodi organisation ji kambe bo do ha mabbe jama'atu hiya sunna do jama'atu tabligh don ha meden do jam'iyatu unas wodi association be biata association unas to
organisation ji ɗi ɓe ɗon jaha hamaji ɓe dokkita ɗum zakkaji maɓɓe ɗin man lutana ɓe ha sendugo zakkaji man bana turku sufiya fo o wi ha ban Niger man ɗo turku sufiya fo wodi dawru ha jabgo zakka man laabi sufiya man ɗo e jabgo zakka man yoga Niger en ɗon jara ha tun man ɓen man ngalo sendugo dawlatu Mali la tujadu biha muassasa hukumiyya ha Mali man bo muassasa non fondation mum officiel wani moftan nga zakka majum nga laamu man darni bo wala ramma irtifa nisbatil muslimin fiha bana konde latti pourcentage julɓe towɗo ha ton ɓura capan jeenayi ha temere man bo kama organisation man wala amma wodi ko ɓe mbiyata ha maɓɓe darul qur'anil karim ɗum organisation kan bo kambo ga ɗo daru ha moftugo zakka man ɓe sendugo ka bana bo foti ha Mali man bo o wi yimɓe woɓɓe ɗo senda zakka muɗum man bi tariqa fardiya mo fu sendana hoɓɓe lawol muɗum fu ɗo waɗa bako latti ɗon waɗa ha meɗen dawlatu juzurul kamar bo kañ mbiyaten bana île de Comore ɗum bo ɗum dawla man ga ɗum dawla muslima 100% sukkan habitan en ma pat julɓe temere fu ɓe julɓe kamɓe bo wala ha maɓɓe munazzama tastakbilu zaka wa taqum bi tawzi'a woda ɓe ngala organisation wa huccitanga zakka man ɓe hocca zakka man ɓawa ɗon lotto senda ɗum waynama yuwasi o ha sabul amwal bi sura fardiya jam en jawle man ɗum cendata zakkaji muɗum ɓe sifa fardiya ɓe sura fardiya ɓe sura kamoye feere mum هذه نماذج لسبع دول في إفريقيا ذكرها الدكتور يوسف خميس في مقالة عن واقع الزكاة في أفريقيا نماذج الدكتور أوماني تنمهر كلارين أفريقيا ونزكى ونها أفريقيا باو مقدمة قال ودي يا ملوري وهناك سؤال جاءنا ودي يا ملورانيين ملخصه ما يلي ملخص ما قول كوتوكوتو حميدن أو إن مئات الملايين يتم إخراجها سنويا زكاة لأموال المسلمين بليون جي تيمة دونغورتيني كيتان لفو دم زكو جولة جولب إضافة إلى زكاة الحيوان والحرش إن بس ديها فين زكاة جي حيوانوجي بنا نئيين زكاة جي ديمتر له دين كم در لبي سبوي دو جودي دي مسين أورتيني حالس دي من دول ما هو الأثر الملموس الذي أحدثته هذه في المجالات التالية جودي أوندي نغوتين تيدي من أو بات لاتي كو جودي من أشي جي أطول ها مجال جي دومين جي توكوتوري في مجال الاقتصاد هر دومين كولارا الإيكونومي كم فقيرا خلصته هذه الزكاة ورفعته عن مستوى آخذ الزكاة إلى مستوى مؤدي الزكاة لا فودو نوي فودندين در لا فوبي zakka man ka hisni ɗum her laafere ka wurtini ɗum diga ko o zakka ka hori ɗum ha dow ko o zakka ɓe dede fodde nde ɗum istifsar aran fil majal ijtimai majal ko larani ijtimai domaine ko larani haala social kam yatiman kafalatu hasihi zaka yatime en noye zakka kaka kafalni ɗum fi dirasatihi her jangirde mum dede fodde yatimme noye latti zakkaji jawdi ɗundi ndiɗo wawi jogago ɓiɓɓe yatimɓe huccitini ɓe ha jangirle ɓe jangi haɓe timmini jangirle maɓɓe ɓe ko'i diplôme ji maɓɓe towɗi ɗum fodde de fodde ndeye wa kam armala sa'adatu hadihi zaka fi takhfifi alami faqdi zawjiha e noy armala bo mo gorko mo maayi acci ɗum famille ji man ɗi andaɗi rewɓe ɗon jooɗi ɓe aramil e ɗum limgal ngale nder ala aramil en ɓe worɓe mum maayi acci ɗum ɗo zakkaji man ɗo koytinani ɓe hattago gorko maɓɓe dede fodde nde fil majali ta'limi wa sihi haddomen ko larani ta'lim ko larani enseignement ko larani bo sihe ko larani jamu hal hunaka madrasa usisat bi hadhihi zakawat wodi madrasa ɗon assasnanga mawwalnanga ñiɓa be zakkaji man na aw mustasfa wala wodi hôpital na aw markas sihi wala wokun bana centre de santé ni kuje ɗe ɗo ɗuwete istifsarat ji garɗi her ƴamol man إذا كانت الإجابة على هذه الاستفسارات سلبا تجواب دو استفسارات جي garɗi ɗo man fu lattake ɗum salbu ɗum latta ɗum négatif wala فأين يكمن الخطأ تو ولا من كم توي بوفول من هيدي وكيف يمكن تصحيحه اني هيب لوتو كوريزا وإثنا بوفول بينغول غول ɗum latti as'ilaji cimbiɗɗi
latti ɗi kucitinaɗi her ɗerewol her meɗen to ngam dar ɗin dikka mbaɗen asilaji man ɗo ɗum mawdu'u ko dareten ha jonde meɗen lil ijabati ala hadhihi tasaulat naqul ngam jabago dow tasa'ulaji ƴamɗe ɗe ɗo mbiyen inna jamia almuassasat walmunazzamat allati zakarnaha والتي تعتني بموضوع الزكاة تستهدف من بين ما تستهدف تعريف المسلمين بأن الزكاة ما شرعت فقط لتحل مشاكل المسلمين الوقتية المرتبطة بموسم من المواسم مبقى المؤسسات جديدة فونداسيون جديدة organisation جديدة windu ɓe noon afra en particulier en noon winduɓe dow zakka man ɓe fuu ko ɓe nufi man ɗo nder ko ɓe kuwata man ɗo andingo julɓe nder ko ɓe nufoto har babuwol zakka nufayeji ɗuɗɗi nder nufayeji arani man kam andingo julɓe zakka ɗo ka sar'aka ngam ha ka fista probléme ji ɗi julɓe amma latti ɗi waktinkeji latti ɗi wakkatiyel jonta marɗi saison bana fista probléme ji her suumaya bana fista probléme ji wakkati layhago waɗa ko nandi e mum ɓe fuu ɓe ko ɓe potti dow muɗum zakka man ɗo ka sar'aka kam ka waɗaka ha sharia ngam ka fista muskilaji keƴaɗi pe'otoɗi wakkatiji keƴaɗi ni kanan nden kana ɗum plan lattinga daranga haala économie nden kam wa innama shuri'at li tu'alija awda'an muayyana innama ɗum zakka ɗo ka sar'ama ngam ka alacino ka tireta woodi awda'aji gone lattiɗe keeriɗe fi hayatil muslimin kanjum latti zakka man ɗo ka tireta alfaqre ka larana masala haala laafere wal jahal ka larana masala haala majjere har julɓe noyi moyen ji ɗi zakka man ɗo kabrata be laafere noyi moyen ji zakkaji man ɗo ɗi kabrata be majjere wal marad noyi moyen ji zakkaji man ɗo noyi ɗi kabrata bo be ñaw ɗiɗo ɗi kala ko muassasaji ɗiɗo ko kimma kam pat kanjum ɓe ɗo kucitina julɓe zakka man ɗo na ɗum hunde sar'ande ngam probléme hon pe'oto kon pamaron zakka man wara solution na hokka solution probléme ji man innama ko nuffete man ɗo ɗum huppa ɗum plan mapindiwa gonan ngam ɗum feccere mawde her nder iktisad har nder économie ko larani islam ولكن الزكاة وإنما شرعت لتعالج أوضاعا معينة في حياة المسلمين هي الفقر والجهل والمرض ولكن الزكاة لا يمكن أن تقوم بهذا الدور أما زكاة من كواوتا كدرنو دور كمرا رول حبدو بلافر كمرا رول حبدو بمجر زكاة من كمرا رول بو حبدو بنيوجي كواوتا كدرو درند من إذا لم يكن هناك تنظيم يقيم عليه تقوم عليه إدارة كفءة ومؤهلة تودا organisation ولا بو إدارة ولا administration ولا تينغا compétent مرنغا باو إغال جهة فاهمو بأندل دون كان التي زرات زكما هذه الإدارة تقوم بحسب الحالات إدارة منغا دارو حسرق حالات ودا إتجي ودا رسانسمانجي حالجي كاجي إجول انغونتيري to nga waɗi nga hasri nga waɗi recensement kaaji ɗi julɓe gontiri nder ɓillaji mum nga laara bo ko nga heɓata ballatti ɗum moyenji ɗi zakka man nga laara kaaji ɗi nga recensement ɗo noyi nga wawata huudugo be ko nga mari man ɗo ngam ɗibbugo ngam hurgugo ɗumɗo man ɗo suma tada sullaman lil awlawiyat to nga hasri haalajji man to nga waɗi étude ji maaga nga wurtini kaaji kaaji to nga laara nga waɗa sullam to wodi ko nga woni hed jungo maaga ngam gajiya zakaji man nga laara ko mari awlawiya ɗume mari priorité ɗume fuɗɗirte ko fuɗɗirte man fuɗɗire to ɗum ɗo to zakka man lattaki wodi organisation nga ɗo kam fuu ha nga haɓa be nyawu man nga haɓa be majjere nga haɓa be ɗum ɗo be laafere ɗum timmata min babil misal nder babol misal hal hasrugo haalaji hedgo haalji hedgo kaaji resansa kaaji man ɗo nder babul halat man masalan ko en bana misalu har ko biɗen ɗo hunaka shabab yutkinuna khiyata woɗi ɗon shabab en ɗon ɓe ɗon mbawi nodgo
walakin laysa lahum imkanatul husul ala makain amma ɓe mbawata margo kekeji tuppoji ɗo masala fatakumul idara hadihi idara jihara nde ɗo hokkete hocande zakka man ɗo nde filoɓe man foti wodi ko dokkata ɗum her zakkaji man ɓe ndaara ɓe ƴimmo bidirasatil imkanatil mawjuda ɓe ndaara moyen ji ɗi maraɗi wal awlawiyat ɓe ndaara awlawiyatji bo priorité ji bo to ɓe ndaari imkanaji ɗon to ɓe moyen ji ɗon ɓe ndaari priorité ji bo foti jonta ɗo puɗɗiren be sabab en lattiɓe ɓe ngala kuuɗe ɓe mbawi ñodgo amma ɓe ngala ko ɓe kutinira foti hitande man sooda kekeji hokka ɓe walla sabab yutkinuna nijara bana wodi derke en foti en godi sabab en ɓe mbawan nijara mbawan fannuwol ministre ɗo amma ɓe ngala alaji kuytirɗi to foti idara man laara moyen ji ɗi mari laara priorité ji ɗi joƴƴini to foti sooda hokka ɓe kamɓe man to latto geɓe man ɗe kadi kadi gurtate woodi ko ɗe kuwata man foti ñamna ɗe e foti hatta latto subta derke en man sabab en man to heɓi sabab en man ɗo ɓe ngala sana'aji ɓe jooɗi ɓe ngala sana'aji huccitina ɓe ha ekkitingo sana'aji yara ɓe ha menuisier en yara ɓe ha bana ñootoɓe yara ɓe ha bana sana'aji goɗɗi ɓe formo ha toon to ɓe formake man idara man laara har ɓe formi man ɗo woodi sodananɓe kaza sodananɓe kaza sodananɓe kaza ɓe kutinira latto en ɗon usta be majum laafere en usta be majum baɗala chômage a لكن إيجاد مثل هذه الجهة لا يعني مصادرة التوزيع في أيدي المزكين أما هو تنيرغوني مرغو زهارة ودي هرندر لسدي زهارة دون لجول بنغاران ndoka zakam ɗum laarani haala numoji dow deydey no zakka man ni ha kayata ka yidoyo man ɗo wodene jiha man ɗo nakko ɗum nufi hoccugo zakka man ka fuu har juuɗe zakkoɓe musadara kamila hocca ka sadarno ka musadara kamila wa innama yani takhsisa jus'in min zakatihi lil jiha al muqtara ko ɗum nufoto kam heɗingo jus'u har nder zakkaji maɓɓe man ɗo ha jiha lattiɗo muqtara ha والجزء الباقي يبقى له فيه التصرف طبقا للضوابط الشرعية جزء لوتو بو لوتا ديدي وتصرف ماكو ديدي طبقا للضوابط الشرعية ديدي نو شرعي هوتينيرا ديدي نو شرعي ولو سندو دum ديدي نو شرعي to wondo ɗum waɗan ko propose ban ha meɗen ɗo tagana muhimma meɗen kam ɗum sensibilisation ɗum famin ko proposeten kam kamɓe lattiɓe wurtinoɓe zakka man ɓen kamɓe ɓen marata organisation kamɓe ɓen créata organisation ɗum zakka maɓɓe ɗum dewal ngal maɓɓe kamɓe gurtini ɓe ndaara organisation nde moɓe mbaɗata caka maɓɓe man to woodi moɓe to jihare wonde wurtinde ɓe bo jihare man latto ɗum sawari be wallirgo be rayuji ngam ɓe anda hunde maɓɓe ɗum zakka ka ɓe gurtini ɓe zeraka bo be hoore maɓɓe wa awdatan ila al istisarati al warida en gartan ha istisaraji calinoɗi man ɗo jamɗe calinoɗe ɗe fa ina alhalati alkhassa bil ashkhasi alwarida fi listifsarat la yumkinu lijabatu alayha woodi haalaji hassa ha nder ko ƴama ɗo woodi kaaji laranɗi yimɓe bana kaaji daranɗi yatimɓe bana kaaji daranɗi aramil en bana kaaji ɓe worɓe mum maayi accan ɗum bana ka ko larani laafuɗo noon kaaji irin ɗi kam en mbawata jabago dow maji mbi'en zakka man waɗi ha maji kaza li'annahu laysat hunaka idara asrafat ala tawzi' wa arafat min khilal tawzi' anna fulanan kana faqiran wa annahu istabada min az-zakat fi tatwir halatihi al-iqtisadiyya wala idara marnga archive direction marnga archive nga lorotoɗen ndaren idara man bo nga wiyan en wayne o nafitorake no be zakka kañum sottinimo diga nokkure kajare yaarimo nokkure kajare idara man wi'an famiji kazaji ɗum aramil en ɓe worɓe mum maayi acci ɓe ɓe ngoodi kala lewru fu komin dokkata ɓe idara man wi'an yatimɓe kaza en limgal kaza ɓe ɗo nder l'école ji idara man kañum yoɓanta ɓe nde wala organisation darinonga kam en mbawata hokkugo jawabuji dow ko larani haala ashkhas en ko larani haala yimɓe kam amma ma yahussu gayra hadihi l hal amma ko latti ko larani na haalji ɗiɗo ko larani haala bana hôpitaux ji ko larani haala jangirle
to ka foti wodi ko mbaweten wiigo deydey ko saali her zakkaji har lesdi meɗen har meɗen deydey expérience ji ko giɗen ha marwa amma mayen ko husu fi ngayri hadi hala fa innahu min waqi'i tajribatina yumkinu al-qawl har waqi'i tajriba meɗen enen ni ko giɗen ni heɓini to wiigo bi anna al-markaz as-sihi bi bamare centre de santé nga bamare nga ka sahamat fihi zaka wodi ko zakka participer hawal ko ngal badu jisu arano man o yeso araɓe e puɗɗa no ñibgo ko ɓesdi dow ɗon ɗo partiwa arana nga ɗo la chaque wodi zakkaji julɓe nasti ha toon zakkaji nastuɗi jus musahama kabira wodi participation ji zakkaji julɓe her meɗen ɗo nasti ha toon kama annahu wa in lam takun hunaka madrasa qa'ima bi zatiha buniyat bi tamwilin min azaka non bo konde wala école wa noon daringa nga kam zakka noon finance ɗum tan ko nun wala bo fa inna hunaka musa'adatin minha wodi balle ɗuɗɗe hergal jiha zakkaji man tatamassal fi bina il fusul balle man ɗum banga har mago fusulji fi muktalafi l madaris l islamia har feere feereji nder madaris marɗen madaris islamia ɗo wodi ko wallita ɗuɗɗum her ñibgol classe ji lawol majum bo ɗum zakkaji majum ɗum bo ɗum hunde nde anduɗen seedotoɗen dow muɗum كما أن الزكاة قد كفلت عددا من الدعاة للإقامة مع المهتدين non bo nder ko ceedotoɗen zakka man ɗo wodi ko kafalni yewnotoɓe har lawol Allah ceniɗo wodi yoɓanteɓe ɗon sanganaɓe ɗon deyde lewru fu wodi ko dokkete ɓe jaha ɓe jooɗoyo bo ɓe har muhtadi nokku silmuɓeji kesum ɓe jangina ɓe ɓe gazoɓe ɓe julda be maɓɓe ɓe jangina ɓikkonji maɓɓe ɗum bo en ɗo ceedi zakka man wodi ko huuɓi her majum ɗuɗɗum ha nokkuje bo ɗuɗɗe to ɗiɗo kam fotan ha jawabu ɗo foti mbi'en to haha wa inna istimrara tawiya il jadda no wini en mbino foti to ɗum négatif no kam toye makmalul khata toye bofol woni to en mbawata wiigo jawabuji man ɗum négatif wodi ko huwa la chaque to amma hagal jihare ndeyaman ɗo en mbawata hokkugo jawabu ben mum ngam en ngala arsif ji ngam en ngala idara dokkan nga en nda détail ji en mbawata bo loroɗen har kala zakkoɓe her wuro ɗo fuu ha loroɗen keɓen renseignement ji to wodi ko ɗum ɗo larani to wodi ni organisation man ngadaraki ha deydey ko renseignement ji man fuɗi keɓoto de fonctionnement zakka man bo latto deydey no yelete man ɗo to wodi hata ha majum bo tawiya waɗaka ɗum sensibilisation waɗaka ɗum nden tawiya man nden hata man ɗo foti lattogal jiha men enen en mbaɗay tawiya jadda sensibilisation ji ɗuɗɗi ngam sensibilisation ɗum kanjum tan latti moyen waylugo nasku waylugo ko woni ha hakkilo ngam yimɓe marata wasila doɗɗugo goɗɗo dow huugo amma to canji hakkilo maako kanko on ɓe hakkilo maako kanko huwata nden to wodi makmalul khata ha masala man ɗo nakkugo sensibilisation nakkugo huudugo be hakkiloji julɓe andina ɓe to hayru woni wa alla nansa min khilali tawiya biduguti l mawjuda ala l muzakkin to en ɗo mbaɗa tawiya en ɗo sensibilisa ittoɓe zakka ma dow hucititgo créa wara organisation yel no ngel foti fuu ngel latto ɗum basel ɗum seliliyel aranel zamanu to huciti ɗum mawnoyan ɗum latto ɗum hunde wonde feere to wakkati sensibilise ten ɓe dow niman ɗo ta goyten man pression ji kamɓe bo ɗo dow maɓɓe pression ji man to addalnama wodi ko ho'ete seeɗa har jihare yaran ha hayru man ɗo goɗɗo nder al'adaji yimɓeji meɗen goɗɗo wodi ko hokka hikka o ko o zakka to hokkama mawri ko ngakki man ni duniya fuu nana ɗum nde ɗum lattu ɗum wonde nder pression ji dow yimɓe ma min rawanɗo en bolunoɓe en yewtida ɗum ɓe ɗuɗɓe nder zakkoɓe ha meɗen ɗo zakka farillaha man ɗo foti ɓe ɗo ɓesda dow maka ɓe ittan ɓe cenda ɓawo ɗum fe'o sey ɓe dokka goɗɗo peƴiɗo man ɗo waɗa to kadi haaliwol ngol ɗo ngol en dullantagol ɓel ittoɓe zakka man
to en sensibilisan sey sensibilisen communauté man nga pat julɓe man ɓe fuu ngam andinen ɓe bi tarifihim ɓe andingo mofgal julɓe man ɗo bi anna shakhs alladhi yu'adu misla hada al ittijah yumkinu an yakuna yawman ma huwa aw wahidun min zurriyatihi mimman yastafidu min hadhihi tabarru'at foti kanko pe'otoɗo hande kam min mi nakkisanama koni foti kanko man o to wodi organisation dari foti ñendere wonde kam organisation man huwananmo huwanaymo kanko foti ñendere wonde kam goto nder zurriyaji maako to hunde man zama ɗum we'itake nder zurriyaji maako organisation man huwanan nden julɓe sey paama ko nufete wadgo man ɗo na ɗum sarrugo ɓe ko nufete man ɗo ɗum hayrugo julɓe man fuu ngam to julɓe man ɓeɗo enɗinira ɓeɗon andida ɗo nokku sangara woni ɗo wurde woni ɗo ɗum wodi lakkin woodi ha ɗo nakkasaji ɗon ɓeɗo kaɓana wallitirgo har sukugo man ɗo ɓeɗo ballotira man ɗo wakkati majum Allah bo wallan ɓe Allah ceni ɗo annabijo sallllahu alih wa sallam o wi wallahu fi awni l abd ma kana al abdu fi awni akhi Allah o ɗon woni her wallugo jeyaɗo fanna jeyaɗo ɗon woni her wallugo derɗo wa akhiran fa inna alwaya bil maslaha al amma la shakka yasdadu fi nnas bisdiyadi ta'lim jonta ɗo wakkatiji gonɗen ɗo wayu rengo yimɓe faamugo yimɓe ko woni maslaha al amma ɗo ɗo ɓesɗo maslaha al amma ɗum bana intérêt général man ko mbiyeten intérêt général man ngam jangirle ɗo cankito jangirle islamiqueji jangirle ɗeɗo man fuu yimɓe ɗon paamani intérêt général ɗum ɗon ko wodi intérêt ji ɗon individuel ji intérêt ji ɗi moy fuu hoore man ɗon bo amma hakkiloji ɗon paama kam intérêt général ɗum ɗon walakin il ananiya kadalika tafdat amma ananiya bo ɗum ɓesdo ha zamanu men ɗo ananiya ko mbiyeten égoïsme moy fuu hoore mum yiɗani moy fuu hoore mum yiɗani ɗo rangma faamu man ɗo ɗon amma ananiya bo ɗon faamu kam ɗum hunde nde hakkilo ananiya bo ɗum hunde nde ɓernde ɓi adama bo ɗum kuje ɗiɗi man hakkilo be ɓernde nden hakkilo kam famanda hunde nde kam ɗo woni maslaha ummatore kam amma ɓernde bo kañum bo ɗo yiɗi maslaha muɗum kañum ni ko wondo maslaha ummatore wonnoto to ɗagaji man ɗiɗi har ɓiɓɓe adama ɗo ɗaga hakkilo be ɗaga ɓernde man ɗo to sey hucitigo har Allah noon wakkatiji ɗiɗi fu ɗum ɗon ɗaga hakkilo man ɗo hewto maslahal amma ɗon intérêt général man ɗon amma ananiya bo kañum bo ɗo développe ɗon ɓesdo noon ha ummatoje Allah tan mari man sanjugo hal man Allah on tan mari sanjugo hal man to nden fa nasalullah azza wa jal an yarzuqa nnasa al awdata ilayhi en ɗo toro Allah ceniɗo o wartina yimɓe her maako o riska en garten her maako to o riski en gartigal lawol Allah yimɓe ɗon garti ɗon numana Allah hunde fuu Allah ɗon gaɗa kuuɗe yimɓe ɗo tammoro Allah on ɗum kulagal Allah man fa sawfa yatagallabu janibul maslaha al amma ala al jasai wal ananiya to ɗum man waɗi wuttudu maslaha al amma intérêt général man ɗo wuttudu man jaaloto jasa elende ɓe ananiya ɓe yiɗango hoore mum man ɗo to innahu jalla shanuhu waliyu dhalik kanko mari ɗum wal qadiru alayhi kanko bo latti bawɗo dow majum wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin ede ko ɗotoɗen en getti Allah ceniɗo assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu heɗɗade en ɗum no mbowi kala wakkati fuɗɗeten tafsirji ɗo fuu en ɗum mara nasiyaji nasiyantoɗen derɗiraɓe meɗen waranɓe ha nokkuɗo jalɗira ha faydoroɓe tafsir so en gari timmingo ɗo bo en ɗon kaldina nasiyaji maɓɓe kanjum man bana wakkati mbonoɗen man jiɗɗen ha mbono anan kam en getti jawmirawo subhanahu wa taala e fonduɗo en daranago kuugal manggal latti faydorago ɓe tafsir ɗo e toro o hokka en mbarjari ha majum o waɗa en boye nafitortoɓe ko nanɗen majum e daraniɗo fasiran goyen bo Allah wardo ɗum hayru tin balɗe mako yo har ko nasiyaji ɓe umroyi wettinana en hara noon man kam derɗiraɓe men woodi derken ummiɓe daga feere daga lewru ɗo fu ɓe acci kuuɗe maɓɓe ɓe ngari ɓe ɗon dari ha ɗo aynana en bakkanteji meɗen cirinana en nayi nastirten kamɓe man ɓeɗo ɗo kuugal ngal ɓe dari man ngal wala ko ɓe joɓata ɓe ko ɗume kam paamen ɗum ha ɗo na woodi hay angonga ummi ɗum yoɓa ɓe
innama kamɓe ɗoori ɓe koye maɓɓe ɗaɓɓitirgo bo mbar jaari ha jawmirawo subhanahu wa taala to woodi ko ɓe ɗaɓɓitiri ha meɗen kam sey toranoɗen ɓe allah hokkuɓe hayru ha majum ɓe allah lutanɓe deydey ko ɓe acci wakkatiji maɓɓe bo ar haajeji maɓɓe to jihaare ɗiɗawre man ɗo yo ɓe ɗaɓɓitiri bo to woodi ko ɓe ngaɗi goɗɗo har wakkatil ɓe ngari man ɗo yawa mbiya goɗɗo darnuɗo ɗum musa ɗum hakkilo yiɗano darnugo ɗon ɓeɗo ɗaɓɓitiri on majum man yaafoɓe ha majum allah hawti ɓe wakkati majum man bo salake to ɗiɗaɓon bo gal jihaare yimɓe ko laarani nisam kuje sawtu gal o parleji ɗo ɗumman bo ɓeɗo kawra ɓe muskilaji ɗuɗɗi ɓe yimɓe ɗum hunde nden na aɗo jooɗi ha nokkure woore keɓata ɗelitoɗa ko woni gal jiha ɓe ɗon jooɗi ha ɗo sawtu wala gal babal feere yimɓe ɗon tela ɓe ɗumaji man ɗuɗɗum dole ɗum waɗe nde kanjum waddi yimɓe keɓaynani ma kamɓe ɓe ɗo ɗaɓɓitira yimɓe har ko woodi ko ɓe dammiɗi har songo sawtuji man ha yimɓe ɗo yimɓe jaafoɓe ha majum kamɓe man bo kuugal man ngal ɗo ɗo ɓe ngaɗi tiiɗat ha majum man jamu ɓe ɗo toro Allah warjoɓe hayr e woodi jihaare wonde bo ummaninde en derɗaaɓe lattiɓe wonɓe kamɓe man bo ɓe ngari ɓe cuklanake en haala waɗtango en kuuje kuuruɗe bana kurubji gaɗaɗi ha juulirde man bana ampiliji ɗo ɗum man bo ɗum hoytinani en kuuga ɗuungal en ngala muskila yite ta albo en janga e gal jihaare sawtuji man bo ko ɓe ngaddani en majum man ɗo ko ummatore yettiɓe dow majum to toranoɓe Allah wartuɓe hayru to e derke en meɗen dariɓe man bo nder ko ɗaɓɓiti en man ngaɗanen ɓe dow Allah fownuɓe ha hayru jaɓanɓe kuuɗe maɓɓe e nasiyara gare ha bo ko giɗen andin go derɗaɓe en ɗum bolwata tum Allah fowni en jottake ha ragare ɗo kala nde garɗen fof to en timmini en ƴoccanidira ɓe ima to jonta bo wakkati en ɗo bako mbownoɗen man ɗo en ɗon andina yimɓe useni hande ɗum tan kam ɓe acca ɗum ngam yimɓe ngaɗan ujunere woni ha ɗo kam daga nder ɗo ɓe yaasi ɗum to en koddiri goto fof sen safotoraɓe maago kam la sakka ɗum teddu ɗum kañum kam feere hokki jungo dilli amma kon ko joni ɓe fuu maɓɓe se o safotoraɓe maɓɓe ko ɗum waɗata ni ɗum waɗa ɓillotira ha nokkuyel gonɗe mangel hoore mum e to ɗum ɓuri noon majum man ɗo ɗum illa ɗum kanko en hoore makko kadi ko nasiyantoɗen derɗaɓe torotoɗen ɗum kanko en ngaɗi do a jonta kam accen ɓe mo kuuca woodi ardiɓe men goni haɗo ngaɗan ɗum lawol dilla ha oɗon majum man caafa yimɓe ɗon yetto to goɗɗo yiɗi han sanoya wala muskila ha ma kadi jaafe bo dow wolugo dow moɗum man ɗum dammuɗum ɗuɗi yettumen on allah woto balle men sumay man yaafa en balle yaafa en ni hokka en barjare kuren wassalamu aleykum wa rahmatullah hiraɓe en mbaɗan dowa kadi Allah sen ɗo la yaafo en fof Allah wirno ayibeji meɗen Allah yaafo saroji men mobgal mayɓeji men fof hiraɓe en gonno bo deɗirawo tedduɗo kuuɗo kuuɗe hayru ɗuuɗɗe oɗon yillo en bo foroy ha ɗo yeteɗo Cheikh Oumar Abdallah jamen o woni amma goɗɗo andiraɗo hayru gilliɗo en ɗo ɗuɗɗum sanne o maynama kanko bo nasinan mo nder do'aji meɗen Allah cenɗo yaafomo Allah windanmo mbar jaari har ko o huwat Allah ren en har kala ko sarrata fo zuriyaji meɗen ɗi Allah huucitin ɗi Allah waɗɓe ɗum ɓiɓɓe nafoɓe hakkilananɓe nafoji Allah ren ɓe har feƴƴanuji zamanu noon rewɓeji meɗen lattiɓe ɗum daadiraɓe ɓikkonji man lattiɓe kamɓe latti jangirde arande nde goɗɗo jangata har muɗum Allah waɗɓe ɓe ɓoociɓe ɓoocaniɓe worɓe maɓɓe Allah waɗɓe ɓe ɓoociɓe ɓoocaniɓe diina ɗowaniɓe jawmirawo maɓɓe to Allah an en he an en kala ko sarrata bismillahi rahmani rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اغفر يا مولاي اكرف لطفك في أمورنا وأمور المسلمين اللهم اغننا بحلالك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فإنك بتيسير كل يسير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين